weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to guntuɗi ndeɓe nder galle abdoullah maliki ko on waktu yoni ha to koɓɓillo e nder galle ceerno mahamoudou sow e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal jonde hanki hakkude jaagoɗo affaire étrangére mo leydi sénégal kame délégation union européenne wa arti e yañade caɗele visa ɓesguji sénégal naɓe faade to europe go ene séri ɗiɗi ene leeli ɓe kollitima ɓe ƴettu hen peeje mawɗe no feewi to leydi mauritanie discours hoorejo leydi ndi mouhamed seh al kaswani toon to dar es salam tanzanie wo holliti temedde jeegomo afrique najo ɓe ngala kuura guuri ko sondilaji walla lampa pétrole wo erima darde no ɓeyto e nder afrique caggal gardiɗo union africaine beele ɓiɓɓe leyɗele afrique keeɓa kuura timmuɗo on joftuɗo e nder leydi mum ɗum ko ñalawma hanki o to leydi mali localité bankas ko jangu waɗi toon worɓe joguitiɓe armée ji liiƴi e wuuro woto jooɓima pittali jeeɗiɗi caggal mum noon ɓe gona andaɓe to leydi burkina faso ñalawma hanki o ko moɓodiral manggal no fewi to wagadugu ha to wayi guya kamɓe kala darde ko wotere wonande yoɓe nanggodiri e as wonande ngal ɗo cetal jaltugal e cdao ɗum ko hanki o to rdc kongo goma oɗo saaha mo gonɗena woni e juuɗe woni hen banggue e juuɗe hoɓel mo M23 ɗon ɗo jonde jooɗi toon to Nairobi gam addude jaame kisala toon to Congo joolam jabiri jaadiren koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen so en nani ɗeɗo hen daade belɗe holto paaɗen koto cuuɗi meɗen koɓɓillo holko woni to cuuɗi men koɓɓillo ko 7e édition ziyara annuelle ceerno mamoudou sow ɗon ɗo cuuɗi meɗen koɓɓillo ɗo hen ceerno mamoudou sow ganɗo moƴƴo qur'aniyanke dokkuɗo hoore mum annabi o sallllahu alayhi wa sallam ha timmi ceerno mamoudou sow ɗin ñalɗi noon ko nogase goho e nogase ɗiɗi lewru février 2025 so haaji jomiraɗo o henna so tawi noon koto banggue teddugal imam ratiba ɗo koɓɓillo ɗo henna woni ceerno siré kane kame ceerno alhaji mamoudou sow mawɗo galle o saaha gonaɗo to dakar e gardogola ceerno hammadi samba diallo kononne kadi e ceerno ibra hadiya sy ɗo cuuɗi men koɓɓillo kame ceerno siradio ka ɗon ɗo cuuɗi men koɓɓillo kame ceerno hamidou ka ɗo cuuɗi men koɓɓillo kame ceerno ɗaha dia ɗon ɗo cuuɗi men koɓɓillo kame ceerno abou bassoum ɗon ɗo cuuɗi men kanela kame ceerno sidi modi sy ɗo cuuɗi men horkoƴere kame ceerno abou diary ba ɗo cuuɗi men dondu kame ceerno aliyu thiam ɗo cuuɗi men wor soogi ɓeɗo henna kala ene teddunira e dendagal khalifaɓe diine e dendagal almudagu kala ha tenti noon guure taariɗe koɓɓillo ko wayno dabiya ciloña godduɗi agnam taaɓe mauritanie sénégal mali e gambi e guine ha e diaspora o kala so tawi noon ko programme ziyara o ñande alhamisa nde ñande alhamisa wonata ko nogas février 2025 ko ñande hen délégation iwata to dakar laamugo leydi sénégal faye toon to cuuɗi men koɓɓillo ñande aljuma nde ko nogas e goho lewru février 2025 ko ñande hen tigui sanga 10 heures watte silki alqouranil karim o ɗon ɗo galle ceerno mamoudou sow ɗo henna caggal juulal takkusana ko nden waɗete asrul juma so yeehi noon ha minuit yoni almuɓe kuufa jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallam mbaalay madhuji ɗi ha weeta ñande asende ko nogasi ɗiɗi lewru février so yeehi noon on ñalawma waɗete ziyara o to galle ceerno to dowuji e adaduji kala bandiraɓe sehilaɓe fedde jokkere en ɗam koɓɓillo ene bismi en dendagal bandiraɓe julɓe kala jayde moon weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe heedata en caggal eɗiɗo hen ñalɗi ziyara baɗeteɗi toon to cuuɗi men koɓɓillo taw waɗante ɗum ko ceerno mamoudou sow ɗo koɓɓillo ɗo
mande Massa Keita jom sirru jom gandal cuuɗingal e nder leyɗele ha tenti noon ɓen yilotoɓe kanŋe jama bauxite kala ko fate ɗin fannuji kala. mande Massa Keita gorko pullo hen bangue mani ganke hen bangue joɗiɗo toon to Ségou ene tawe nder leydi Mali gandaɗo e nder windere nde kala ko wayno Mali, Côte d'Ivoire, Afrique du Sud, Mozambique, Zambie kono ne kadi ha fenma Angola e nokkuji goɗɗi kala. an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ha tenti noon e ngaluji cuuɗotoɗi e nder leyɗele kala sa jokkodire wonande mande Massa Keita ma heɓen kollaɓe o ñalawma hande ko nangue makko Allah ne rokkimo andude ɗeɗo henna gande kala ɗum noon so tawi o hollima ma yiitu ha kebbina kono kadi kawisaji ɓurdi hen kala o yemnotakoma hay mbuɗu so wona jiita ɗin kanŋeji walla ɗin jamaji ɗi gonɗa yiilade. mande Massa Keita gorko pullo mani ganke hen bangue taweteɗo toon to Ségou ne tawi nder leydi Mali sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko tonggode makko leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla so tawi jiɗɗa ko tonggode nde ɓuura lappude caggal nde mbaɗɗa 00 223 mbaɗa capanɗe jeeɗiɗi e jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe kala yiilotoɓe kanŋe e jaama eɗo gonɗon kala ngaluji cuuɗotoɗe nder leydi jokkodire e mande Massa Keita ma on jiitu hen koye mon ko ɓuuri yawde. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando pinni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa wala dana wala wala kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati tawa ka wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnuma ni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon mi ñii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawteɗo légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon mbiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
gorelte ko ha ko moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗiɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Monta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadijatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogase jeenayi siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba Diagol hajju woni hijjore hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi ngol binditagol warande ɓen yahoɓe hajjoyde hitande hikkande fuɗɗoto ko ñalawma janggo 30 lewru janvier e wiide APS ko jayide wiite noon taw wi noon ko général tawi noon ko général hajju woni général hajju woni mo mbiyata Mamadou Gaye kon holliti ɗum kanko Mamadou Gaye noon ngol binditagol wonande puɗɗotogol ñalawma janggo taw kadi ganduɗa ko nden limore wawde tigui liminede ɗum leydi Sénégal ujunnaje 17jeetato e capanɗe jeegomo neɗɗo hen temedde jeeɗiɗo binditi koye banque islamique de développement taw wallodiri koye état mo leydi ndi Sénégal jagoɗɗo hajju umra mo leydi Arabie Saoudite ma wat jillu muɗum e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal wi noon ko Mamadou Gaye mo ganduɗa kam woni toppitiɗo gueɗe ko fate hajju kala gon jillu noon jogori latade ko 3 lewru fanduɗo hen nan ɗo gam yewtidde wonande autorité ji leydi ma waw joɗodade e Bassirou Diomaye Faye maɓe kalde ko fate banggue hijjore wonande ɓiɓɓe leydi ndi Sénégal yo jomiraɗo jeeyi inɗe men e jeeɗe bindeteɗe gam yaade toon to Makkatul Mukarrama waɗoyde hajju mum kame umra mum kala groupe parlementaire ɓe sarɗiyankoɓe e takkoɓe sarɗiyankoɓe takko wallu e gardegol Aissata Tall Sall hankoɓe jilloyima to khalifa général mo Madina Gounass woni ceerno Ahmadou Tidiane Ba e on sete noon woni gardiɗo ɗum ko Aissata Tall Sall kame Birama Fofana ene wonde Abdoul Karim Sall kame Racky Diallo sohna Ba kame Aissata Ba kame Aissata Ba e Mamadou Diop ko ɓeɗo hen mbaɗi on délégation caggal nde ɓe jetti toon to Bopp Sanga Julal Futuro ko nden ɓe jindire ceerno e khalifa o ɓe mbawi yewtidde e makko nde ɓe giwi ɗon nde ɓe jeehi koto khalifa ceerno Madani Tall ɓe kolliti maɓe jaa ha toon to Touba Tiwawon Thiénaba gam wawde yettoyade
ɗiɗo hen nokkuji kala kame cuuɗi isa yankoɓe kala beele jaam duumiɗo ene wawa arde nder leydi ndi Sénégal ko fate service visa ɗum noon ko jonde Europe coopération hakkude Sénégal kame européenne nden jonde hanki jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal woni Yacine Fall suuti toon konngudi mum ngam hollirde ɗe gueɗe kay foti ko dartinede ha laaɓa so tawi kay woni ko ɓesguji Sénégal naɓe yiɗɓe dañde visa taw ko Europe ko arde kala visa o ne seeri ko wona ɗum ko kadi on rendez-vous wonata kay ko lebbi ɗiɗi lebbi tati walla lewru walla ni balɗe goɗɗuɗe ne feewi ko wona ɗum ko kadi so tawi a waɗi déposé passeport maɗa beele ni passeport ma yalta ko caɗele mawɗe no feewi yalta dañi walla yalta dañani ɗe gueɗe kala ene hen ko fate banggue on fannu foti ko yurnitede beele kadi gueɗeɗe kala ɓuura hewde lawola o siftini walla nde Ousmane Sonko hoore jaagoɗo e nder campagne artino e ɗeɗon gueɗe no feewi o holliti ɗum manawi ha susaɗeji leydi Sénégal wawa yurnitede ɗum nayi wonande peeje batteteɗe ha wonande kay ɓiɗɗo Sénégal najo so tawi woni yiɗi ƴamde visa beele ne newno ɗum gaga ceergol ngol e ga kadi lelgol so waɗi déposé kadi e lelgol jaltude ɗiɗon fannuji kala wa arte yañade ɗeɗon gueɗe kewɗe no feewi ɗum ko jonde hakkude makko e ambassadeur mo Union européenne taweteɗo to Dakar lamorgo leydi ndi Sénégal hoorejo sur sarɗeji ndu leydi Sénégal woni El Malick Ndiaye hanke o joɗɗodima e ambassadeur mo leydi Arabie Saoudite e mo Tunisie Maroc Allemagne ɗum noon ko yidde ɓeydude jokkodiral hakkude sur sarɗeji ndu leydi Sénégal kame cuuɗi sarɗiyeji ɓen ambassadeur aji ƴeew joddi ngam newnude hakkude parlementaire en gueɗe ɓeydade golle e cehilagal hakkude ɗen leyɗele haɗen golle ɓuura wawde yaarude yeeso jeheten ko toon to Kaolack duɗal université ngal Sine Saloum Alhaji Ibrahima Niassa ɓen étudiaji wonɓe toon hanki o ɓe ceppi toon poɗe ndure hakkude mabɓe force de l'ordre woni hakkude mabɓe police waɗi noon hewɓe nangaɓe hen kamɓe ɓe goyti ko caɗele jangde e sifa gonagal mabɓe nde laamu ngu ɓeydantaɓe hen kisal moƴƴal no feewi garten koyoɗo hen darama baɗɗo toon to Yarakh taw koye boutique e goto on noon inde makko ko I Diallo jeewo boutique sanga 2 heures jamma ko nden bandiji wiiɓe jane makko to nder boutique to ɗum ko jamma asenne jofi alet jewtuɗo hen o ɓe mbaɗe makko laaɓi ngam yidde hebde ɓe koof o caggal nde ɓe dogi o wattide ɗon ko nawet to hôpital ko hanki talata o yalti aduna jayde weltatiri ne duwonomo nde jomiraɗo yurmotomo yafon bitik neɗɗo goto fota wonde hen hay ɗiɗo fota wonde hen bitik foti wonde hen ko tato ha nayo ha tenti noon so tawi jamma o fuɗɗima jengude accident hanki lawol Touba autoroute ila Touba sa ɓenni Bambay hakkude Khombole on accident mo ganduɗa limore ma e mum ne ɓeydo ko 12 neɗɗo wasen pittali men ɓuuren hewde noon pano ko toon to Parcelles Assainies Dakar toon giwno ne jeeya e dayira mumen dayir rahmani ene payi toon to Touba ngam tawtorede wonande maggal kasu Rajaba ɗum woni koɓe giwnoɗo ɓe garta ko nden noon oɗo to dogannoɗo dogde ɓurtundu baɗɗo accident 12 mbasen pittal men hewɓe gañiɓe ne tawe e nder hôpitaux ji ngam hebde safara mumen accident goɗɗo baɗɗo hanki o koye lawol Louga no ko mbiyata Makka Baragaya ko toon on accident waɗi on accident noon jeeyi saabu ha neɗɗo goto wasen fittanu ko on bis naɗɗo e nder camion pannoɗo e dow lawol waɗi neɗɗo goto wasen fittanu mum nogas e nayo gañima hen 11 ene tampi no fewi nawama to hôpital Ahmed Sakhera mbay mo Louga beele heɓa safara mumen kame cellal ɓalli mumen kala gartaten koye oɗo hen debbo mo mbiyata bébé Lima ɓurɗo andirede Alima Sow mo ganduɗa jaltinoɗo vidéo mum nder TikTok holliti son jiyanimi tan ko juuɗe police gonmi ko on woni biyaɗo teeb ɗum ko hanki o kanko e ɓe o tumda ɓe jeeyata noon ko buletaji ɓe rewɓe beddoto caggal men beele daña dote mawɗe walla daña formaji joɗɗi no fewi kanko e ɓe o nanguiɗaɓe kala ɓe mbaɗama deftere hannde ɗum ko caggal nde ɓe daari e yeeso procureur tribunal mo Pikkina Guédiawaye kanko on Alima Sow mo ganduɗa jeeyowɗin buletaji ɓoyɗo kay wullitede to banggue pharmacie ji kame safroɓe leydi ndi ne wonde Pape Ibrahima Gaye
ene wondi kadi Seynabou Gassama kame Mati Ndiaye Habous Ndiaye ɓeɗo hen kala beddama e kaso ngam ngal ɗon gollala ngal ɓe mbaɗi ngal to Kaffrine ko jeere mum sumi jamma hanki o wonande kay kantiŋaji kewɗi tawete nder ndeɗon jeere haydara yaltani so wona curki ɓolki jeheten ka toon to Tambacounda taw yintan musidɗo men Amadou Samba Lo ceerno Ahmad Tijane Ba khalifa général mo Madina Gounass iwi subaka hande o Dakar laamu leydi Sénégal e laana mum diwowa yaɓani toon to Tambacounda guure kewɗe ha tendi finoɓe Tamba ngari jaɓɓademo toon to Bawol laaɗi diwoje ngal Tamba kono kadi hande jaɓɓugal ngal ene jokki caggal waldemo Tamba janggo ko ɗon wa yaɓanta to wuuro teddungo Madina Gounass ma artan men e ngol ɗon cimtol Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sara Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sarr Abdoulaye Sarr kabru men ɗo e nder wuttudugo Madina Gounass. Sara Abdoulaye Sarr oɗo saaha mo kalten ceerno Allah Jama Tidiane Ba haalirtide Madina Gounass e setto mum e dendagal kala ɓe jettima ɗon ɗo Tambacounda tawa kala machallah kanko setto kala e kuɓal ɓe jetti koye avion ɗon e aéroport mo Tambacounda bandiraɓe taw enen jaɓɓi diwan Ɓundu diwan Tambacounda diwan Fass Gounass machallah bandiraɓe kala gaari jaɓɓade ceerno ɗon aéroport mo Tambacounda reggodira otoji e motoji e otoji laamuɗi e motoji laamuɗi reggodira ha ɗon do caali dimanche ɗo galle ceerno e nder Tambacounda bandiraɓe kala seeremɓe kala machallah ndenti jaɓɓi ceerno e dendagal julɓe kala ɗon ɗo caali dimanche Tamba ɗo galle ceerno Tamba ɗo woni bandiraɓe kala weltare ɓesgu ho weltare mawde machallah yimɓe ne cumba ene cadio tawa kala machallah hewɓe imiɓe guruji men gaari ɗon Tamba jaɓɓade ceerno ko ndiri ɗon mbalata so Allahu lamɗo jaaɓi gonda e ceerno ɗon julɗemo birde muɗum ha alkamisa inchallah mawla ha ceerno wayno ɗon Tambacounda ɓe dusudimo ha yaltide Tamba e on saaha nde puɗɗo pawta nokkuji mabɓe bandiraɓe kala goyi weltare mawde no feewi wadde noon ɗen guure gonɗe e hakkude Tamba e Madina Gounass ko ene Gouloumbe en Manda Douagne en Sar Kubba en hay to Madina ɓen kara nan paari jaɓɓade ceerno e on kikiɗe alkamisa o ɗo ceerno ari kala e wuuro daro duwo famodire mabɓe ɓenda ha yetto ɗo wuttude ngo Madina Gounass tawete bandiraɓe ene jaɓɓi ceerno joni nattude wuuro Madina Gounass ha yetto galle ceerno innali Allah la ilaha illallah bandiraɓe kala koye ɗum gonata ha ceerno yetto haaldama hawrama kala ko fate motoji en fate weloji en fate otoji en yo gar kono jaaru jaam jaam ala diirali kewɗi ala kadi kursi yo mbar jaam jaam jaara jaam jaam jaara sa ceerno yetto nokku muɗum yetto jawmo ko Madina Gounass wona weltare ɓeydade bandiraɓe kala Sara Abdoulaye Sarr ko musidɗo mon Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Sara Abdoulaye Sarr Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi ko on takkusana jonɗo to Madina Gounass ha e nder galle Mamadou Ibrahima Sow ko joni ha to Raba galle Tidiane Guissé kono kadi wonande Sadatu heedani hen caggal ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemgal pula e nder leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie gardiɗo Union africaine o woni wulde Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie ɗownoɗo nde jonde jooɗinon toon to Tanzanie Dar es Salaam lamorgo Tanzanie ko toon o suuti konngudi makko e nder on discours nden jonde fati koye wallide Afrique 2030 beele kadi wawa seetude niɓɓere ha laaɓa guure joñiɗe gonde dowri e lesdi kala kala ɓiɗɗo Afrique najo ɗo tentiɗo wawi wonde kala beele ene tina hoore mum to banggue kuɓɓam yalta e niɓɓere ha laaɓa e nder discours makko holliti ha hande de ne heddi niɓɓere yoga e jokude e nder leyɗele Afrique ha tenta leyɗele men o holliti ken tolno 6 million ɓiɗɗo Afrique najo ha hande woni hen ɓe ngala kuɓɓam guuri ko sondel walla leɗɗe walla lampa pétrole hol coodiyannoɗo hanki pétrole so tawi kay futuro juulama moni kalen andi ko woni lampe pétrole e meesa e fompude weero kala o holliti wona nde ɗo saaha ko darde tigui rigui haɓade ɗum ha joomen gaddana ɓiɓɓe leyɗele ɗe kala leela wala wondude jaam e kisal kanko on hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani joftuɗo e nder gendi mum leydi Mauritanie ngo caggal balɗe daɓɓe ɗe o waɗi toon to Dar es Salaam laamorgo leydi Tanzanie Banque africaine de développement sifodiri nden sifande kame gouvernement mo leydi Mauritanie jagorɗo finance monande mo leydi Mauritanie kamene wonde gardiɗo directeur général taw ko banque o
banga Afrique du Nord on Mohamed Al Aziz nden sifande ko nogas e nayi million koppreje dollar ngam ƴellidde faggundu ndema e ngura dabeje kala e nder leydi Mauritanie nden sifande ko hanki nde waɗa toon to Dar es Salaam lamorgo leydi Tanzanie taw kadi koye sifande jagorɗo mo leydi Mauritanie caggal wonande kayya jabɗona ha joni keddoɗen koye nder leydi Mauritanie keddoɗen catal tambingal nden ko nguura e nder leydi Mauritanie heeɓi ballal timmungal iwgal e royaume Arabie Saoudite ngal ballal noon ko tamoroje maɗe gon 50 tonnes taw ko tamorore ewe Abdallah Aziz walla men Abdal Aziz Ben Abdallah Al Rakba taw kadi ganduɗa ko on ambassadeur ngal ballal i koye hohoɓe ɓe Arabie Saoudite fade laamu leydi Mauritanie ko ene tolno e 50 tonnes taw ko tamoroje ngam wallide hewɓe hato jinɓe oɗon fannu état major général armée leydi ndi o holliti e nder ɓatake makko oɗo saaɓe jogui miijo e fandare ƴettude ɓen sukaɓe yiɗɓe nadde armée leydi ndi woni recrutement militaire yiɗɓe nadde nder leydi ndi hakkude jara duuɓi 16 ha fama duuɓi 25 ɗum noon fuɗɗata ko tati ha 21 lewru février fandu ndu ne jogui noon dossier ji ɗe joomum fewnata kono kadi ya taw jomum ne jogui carte d'identité kono kadi ya taw jomum ne jogui kayit jibinande e seedam fagal kadi koye leydi ndi o jeeya kayit jibinande e seedam fagal kayit jibinande nde ne wonde photoje 6 ene wonde kayit dewgal foti ka desɗo walla ala a resani ɗin kayitaji woni ɗiɓe katojini taw kadi joomum ko cembolinɗo sagata joɗɗo mbaɗo no mbami ni walla mbaɗo no haali way ni beele wawa ƴettede wonde koningue mbasa wade no Mouhamadou Ibrahima Soni hay sudde fetel wawa ɗum woni état major général armée leydi ndi holliti wonande kaygol binditogol ko tati ha 21 lewru février hakkude jara duuɓi 16 ha duuɓi 25 duuɓi 25 taw kadi ko recrutement ƴettugol fade armée gendi leydi ndi délégation militaire algérienne e gartugol général brigade Djeribi Maharija taw kadi ko on ardi oɗon délégation ɓe guddi lulde mabɓe nder leydi Mauritanie ngam ɓeydude jokkodiral ngal jokkodiral hakkude koninkoɓe leydi Algérie kamɓe ɓe leydi Mauritanie wonande kay ngon jillu ngu duumima balɗe tati ko hande ngon jillu gasi ngam ɓeydude jokkodiral gongal kay wonande ko général kedanɗo kedanɗo jagorɗo kono mo leydi France baɗɗo jilluma e nder leydi Mauritanie joɗodi e jagorɗo kono mo leydi Mauritanie ngam ɓeydude jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kamɓe France to banggue heblo koni yankoɓe leydi mum haɗen ɗon tan sete cek naɓe jilliɗo e nder leydi Mauritanie e ballal l'OTAN beele kadi koninkoɓe leydi Tchèque mbaɗa duuɓi ɗiɗi e nder leydi Mauritanie to banggue hebloye ndenka e kisal nden yewtere noon haydara ala ko siggiti e mayre taqaddum ɓe kolliti Mauritanie naɓe winditaɓe e doggol jogonɓe riwede toon to Amérique aɓe joni no fewi 3,6 citoyen Mauritanie naɓe woni ko windita so tawi noon ko Somali naɓe ko 4,9 Nigéria naɓe ko 3,000 ujunnaje tato e ko fawi ujunnaje so tawi noon ko Nigéria naɓe ko 3 fawɓe so tawi 3,369 so tawi ko Ghana naɓe ko 3,226 woni doggol winditaɓe jogoɓe artude lim Sénégal ko 1,000 e ko fawi kay woni ko windita o saaha ɓeɗo kala Donald Trump holliti alay saago hewɓe gartire e nder leyɗele mumen comité national toppitiɓe ko fate laargol lewruɓe erima ɓesguji leydi Mauritanie kala nde haqqillaji men kedata e asaman banggue hirnangue saga juulal futuro beele yiye so tawi kay woni yawa darima walla ala yawa teppel o saaha hewɓe ɓerɗe men puɗɗima ƴenƴade 29 hande Rajaba hitande 1446 hejira fergo annabi o sallah sallam beele 30 ma won goho walla ala ko wonde kala moni kala yo huccit banggue hirnangue sanga juulal futuro beele ƴeewa so tawi ma waw yiide nduɗo henna lewru sen giwi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paaɓena imam Cheikh Sidibé mo ganduɗa bajinoɗo nder juma mo Bamako
video mo capannayi minute pawɗo kam wadda e nder kaso ɗum ko nde waɗa sumandade dépôt e nder kaso mo Bamako ɗum noon ñawore makko jogori latade ko 3 avril 2025 ɗin konngudi noon ɗi suuti ɗon ɗin konngudi laamu ngu yirɗuma ko noddude moɓodiral e fitinaji e addude ƴemƴere e nder ɓerɗe yimɓe ha mbasa deeje caggal kay ñingdemo ko ninkoɓe armée leydi ndi faama hollitiɓe mbaɗi frappe uji mabɓe jonɗi no feewi nder région mo Kidal kam région mo Douentza ɓe bonni toon otoji kewɗi ɗum ko hakkunde no ko mbiyata Nabga kame Doura ɓe mbawi derguide toon woni otoji kame kaɓirɗe jonɗe no feewi ɗum ko caggal communiqué mo yaltini ɗum état major général armée leydi ndi ngam teɗɗiddeɓe wonde ngandi mawdi jiyandi l'organisation état islamique gowno wadde janguji mum e koninkoɓe leydi Mali woni Abou Azmani mo ñam funke banggue hirnangue ɓe kolli koye ballal ndiwo mabɓe mbawi teɓɓiddemo jokkodiral hakkude leydi Mali kame leydi Égypte ɗum ko jagorɗo nden ko ekkisal leydi Mali woni général Daouda Ali Mohamed Dine kame ambassadeur mo leydi Égypte woni Mohamed El Gamal ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi o saaha Égypte ne heeɓi ngam ɗoftodirde e leydi Mali to banggue nden ko ekkisal e haɓade yogay pelle bandiji taweteɗi e nder leydi mabɓe no wiiri wonande ambassadeur mo leydi Égypte keddotoɗen koye leydi Mali to leydi Mali garten koye attaque musɗo baɗɗo taw kadi gaɗa koye localité Bankasa ɗum noon koye wuro wiyetengo Dom noon tawi nder commune mo Ségo kene fotto wonde pittali jeeɗiɗi hen goto ko debbo ko ɓeɗo henno goni waraɓe taw kadi waɗi ngal ɗon baɗal ko ɓen wonɓe motoje ɓe gandaka ko ɓen mbaɗi ngal ɗon baɗɗal to leydi Guinée Conakry ko fate Darham bannoɗo géré coréen ken tolno hande lebbi ɗiɗi taw koye stade mo géré coréen ɗum ko hakkude équipe aji ɗiɗi équipe mo géré coré mo leydi Guinée kame équipe mo laaɓe mo leydi Guinée ɗiɗi kay mbaddanno ñande 2 décembre taw koye drapeau hoorejo leydi ndi woni général Mamadi Doumbouya ha waɗi toon kareli fitinaji jeeyi sababu ha waɗi ken tolno 56 neɗɗo mbasi toon pittali mumen e wiide laamu ngu pelle noon darnide haqqi namade koliti ko maayi ko yeehi ha 150 neɗɗo hayso tawi woni laamu ngu saktade ɗum ɗon wonande kay goomu halfinanongo heewindo ko fati ɗin mayiɗeli guddi ɗin dossier ji ɓe tottori gouvernement leydi ndi caggal on enquête gasde wonande bawuri hoorejo jagle ndi holliti wonande kay on goomu taƴanoɗo yo rewide ɗum no tottori ni o holliti ɗen gueɗe kala ma ndewne laawol Guinée Conakry guinenaɓe hewɓe finoɓe toon to Kerol hakku walla taweteɓe hande o to Kerol hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie ɓe erima e nder vidéo wonande kay jagorɗo affaire étrangère leydi mabɓe taw ko on biteɗo Mori Sanda Kouyaté yowata fabadeɓe aɓe jogui visa valide taw kadi ko nadde leydi Mauritanie kono ɗo saaha balɗe nogas woni ko balɗe 12 ha hande kay gartani taw ha hande kay donki nadde e nder leydi Mauritanie kono ɓe kolliti woni Sénégal naɓe Mali naɓe Côte d'Ivoire naɓe so gari ne ɓenna haydi kamɓe erima laamu leydi mabɓe nde wawata fabadeɓe hen to Burkina Faso o waygoya ne tawe nder leydi ndi kame Wagadugu kala ha tenti yogay nokkuji yaadiɓe diɗɗal AES hanki moɓodiri ngam wadde manditare tafgol fedde AES kono kadi jaltugol mabɓe e sede yawo hanki hewɓe mabɓe cuuti konnguri men to waygoya koto palais de la nation de la cité de Naba kango ko toon ɓe cuuti konnguri mabɓe woni Thomas Yappo holliti yonti ɗe leyɗele tati jogo ndimagu e fandare mbeɗa wawde yaltinde ɓesguji mabɓe caɗele kamɓe kala ɓe tambodiri ɓe gona neɗɗo goto habtade ɓen waɗoɓe janguji leyɗele mabɓe nde ɓe gartirta ɓesguji mabɓe kala ɓe gona neɗɗo goto fandare mabɓe ko ala ɗum ko Burkina Faso Niger Mali ko hande kay woni koɓe jalti e CEDEAO ngam yidde wadde ɓe document ji mabɓe ko wayno carte d'identité passeport e himmirande gueɗe mabɓe kala CEDEAO noon oɗon saaha ne jogori sudde konnguli mum ko fate banggue jaltugol mabɓe e CEDEAO ha laaɓi ha wi ceer to leydi Côte d'Ivoire paɗenam jagorɗo affaire étrangère mo leydi Côte d'Ivoire hakkude mum e ambassadeur mo leydi Côte d'Ivoire tawete to Kinshasa ɓe erima
finnoɓe maɓɓe taweteɓe to Congo Kinshasa nden dentoto no feewi nannude ɗemɗew men eɗi hen seppoji hay ko yahata nder leydi ndi kala nde jomumen dentoto no feewi keddo e galleji mumen ha tenti ñalawma hanki o ɗi seppoji gulɗi jaw baɗɗi toon ɓe kolliti hakkillaji maɓɓe ene ketti e ɓesguji maɓɓe to RDC Congo ngoma ko ene tolno e pittali temedere woni ko yalti aduna taw koye kure gulɗe jaw kene foto wonde temettto e capanɗe jeeɗi neɗɗo woni gañiɓe hen oɗo saaha takko ngoma kala tawete koye juuɗe Rebelle M23 subaka hande o piyanɗe mawɗe ɗojji toon kono oɗo saaha ene kalmi hewɓe kay dognoɓe ne molti yo kay kawuji puɗɗima yaltude seeɗa ne ƴeewiya ko ñaami e ko jari nde tawno nder o wonatako ko ñaama ko yara ala toon ɗon ɗo leyɗele Afrique de l'Est to Nairobi e gartogol William Ruto jooɗi ngam yidde kay yewtidde jaame kisal ene fonno tawtere nden jonde wonande hooreji leydi Congo wonande Félix Tshisekedi onon holliti taw tottaki ɗum Paul Kagame ko noon yidde noon addude jaam e kisal a toon to ngoma ɗo ganduɗa hande o wonande Union européenne jonnani ko yahata toon ko Amérique kame loni kala kolliti ndeɗo fiyane darto jaam beele duumo so wona ɗum tan ene gasa adda caɗele goɗɗe no feewi hewɓe noon kolliti teskima ujunnaji tato ha ujunnaji nayo koninke mo Rwanda ene ballita M23 ko Paul Kagame sali nande ko ɗum noon ko wiyede aɓe caggal ɗen gueɗe kala to Kinshasa toonne kadi ko seppoji golli jaw mbaɗi toon ambassade mo leydi France kame Rwanda kala duppa hen mo Royaume-Uni heedani en caggal ngam hollideɓe mette maɓɓe wonande aduna hande haalani he konngol gotol ko fate banggue ɗi fitinaji ɗi rebelle mo M23 walla di men Rwanda mbaɗata e nder leydi andi a Congo to bene ñawore gorko joom ngaalu homme d'affaires Olivier Bakko kame jaadiɗo muɗum Uswalada ɓeɗo ɗiɗo kala darima hanke yeeso tribunal kamɓe nayo woɗɓe ɓe tumda ko fate kuddata mo laataki wino waɗa ɗum ko Patrice Talon hoorejo leydi ndi tribunal hanki ɓe darino to Cotonou hay so tawi woni tawaka avocat ji maɓɓe hanki ɓe darima toon ɓe noon jonnani wona ndeɗo henna ñawore daraɗo ɓe yeeso juge taw avocat ji maɓɓe garani joolam jaɓeri Palestine naɓe Gaza naɓe dognoɓe ne moltoyi capantate mbiyen tan temettete capanɗe jeɗɗe jeegoma ujunere wonande kay dognoɓe fuɗɗitiɓe artude to Gaza oɗo saha hewɓe hen ko rewɓe e sukaɓe nayeɓe kuura ala ndiyam ala ñamde ala koye caɗele mawɗe caggal lebbi 15 bomboje e kure e misilaji enen joore e kala bangueji navire ballal fuɗɗima yettade hande o to Gaza ngam wallidde joomen Russie jagorɗo konu leydi mum holliti wonande dronaji beddaɗi guila to Kiev faade leydi mum kewon 400 drone ɓe teɓɓiti ɗum haala ɓe bonni Kiev holliti ɓe liɓi drone maɓɓe taw koye région mo Nijji ɓe bonni toon raffinerie goto États-Unis de Amérique Donald Trump bismima hoore jaggoɗo mo leydi Israël woni Benyamin Netanyahu toon to galle danejo to jogol latade ko 4 lewru février jaɓɓoɗen musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en ñaguima yafuya wonande Alhassane Oumar Mbodj joolam jabberi Alhassane Oumar Mbodj joolam jabberi to leydi France. Bluetooth cancelled. ma en gartoy musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj so haaji jomiraɗo ñalawma janggo o so tawi Allah jaaɓi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno komin gaddanno mon compital men e ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to Madina Gounass ko Amadou Sambalo to kaɓirɗe to ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen.